eɓe nganndi jawdi gonndini woodi jawdi nguyka walla jawdi wara hoore yiiru jooni jiɗu jiiduɓe baaba ɓe tawi eɓe nganndi baaba o ankati nayiwi ɓoyata keɓɓi to allah anndi maayo mowoni cukli fof ni ya kono elle ɓuri yaakoreede ndi ko mawɗo o o waɗa feere wooda muuñum o waranam kaari mbele so tawi baaba maayi taw tan gooto alaama jiirundiri to baaba o maayi o waɗa feere o jiina jawdi ndi o tona mbele ɗen ndi ɗo jawdi eɗen nganndi ko ndi laawol fewde aljanna walla ndeen o yoroɗo ɗen jogii likorgal likorgal ngal ko hono ngal likorgal jogii kanko addi ɗum ɗon ɓuri ɗum ɓoyde ɓuri ɗum jogaade kaalis o ko jooni jooni fuɗmi kono mo anndi so tawi o ɗaccaama hay so tawi on heɓtoyaaki mum kañumne hankkadi maawol ko dañi no yeeyirannoo ni walla no waɗirannoo ni o waawata waɗirta noon wonno so tawi o runkondiraama tan yimɓe paata koto oɗon yimɓe jogii hono ko jogi ko tigi o waɗa feere o yiya laamu ngu laamu ngu watta hamminde oɗon ɓeyda taxeji ɓeyda luwas ɓeyda goɗɗum oɗo rewi on waaji ono yoɓa ina yoɓa ina yoɓa kono ma anndi wonata duuɓiɗi duuɓi tati rewatanee joomum ko yande wonande hay hoore kaalisi muɗum perdi naati e ladde kanko rutto no wa no yi ko yeyatno ko no way tidde ni fof o ɓeyda ɗon tinnude wonnoono ma anndi han kadi o alaa mo ngannduɗa ɗin baaba gonɗo ɗon o alaa mo ngannduɗa so tawi o wi min jeyatan ujunare onno wiya yeeyi kañ wiyatan temedde jeenayi o alaa on o waɗno yimir ni ɗum woni ko jiɗɗen ɗo wiide mbele dañal ko ɗum laawol faade aljanna sohna howaddaako aan e denndaangal noon a abbitiiɓe hen e ɓoggol ngol wonno fof woni deftaniimi nden toɓɓere nde gooto e muɗum kala holno yiiri dañal mbele dañal ko ɗum laawol faade aljanna walla ko ɗum laawol faade oto bannge e banndiraaɓe ko ɗum ɗo woni toɓɓere meɗen jogiiɗo fof naamnal eeyi Djibdia mi salminiima tigi min kam mbenaani kam ɗum ɗo kam han kadi no haali e gayniyaano ɗo kam ɗum ɓaasitinɗaa ɗum ni ɗum ɗo toɓɓere nde nde juusi no feewi kono noon neɗɗo raɓitinto heen tan min kam ko hakke ganndalam tan min nene kaalamin heen seeɗa dañal heewi e dañɓe dañde e banndumen heewi dañɓe dañi mumen ɗe ene kumti haajuuji dañi mumen ɗe ene nafti banndiraaɓe dañi mumen ɗe ene mahi jumaaji dañi mumen ɗe ene mbaɗi jamaaji dañi mumen ɗe ene jokki enɗameeji mumen wone dañɓe halkulaaɗo noo mbi fulɓe fof njaadaani wuro nayi ene waɗee dañɓe ɓeen ko dañɓe tan ko kaattinii koye mumen ngaal dañal alaa ko firtani e hay gooto ngay dañal ngal dañataa yummaa annda ɗi yummaa annda koddiiɗo maa annda sehil maa annda ko dañal maa ko aan tan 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 ngaal dañal kam maa rewe haa nanngay junngo maa nanngay koyngal maa e junngo maa naanumaa jeynge ngadi so tawii a dañii a rewran heen allah jokkiraa heen enndam so tawii a dañii yo bannde en tina tin a dañii a sakkoto heen muɗɗuɗaa heen heewii jooni dañooɓe maha jumaaji heewii dañooɓe wiyeeyo ngasa koy heewii dañooɓe maha hay baamule mumen ɗo mawɓe ɗo maaɓe mumen leloto heewii jooni dañooɓe tawa banndu men ene tinnii dañal mum ene sakko ene muddoo hay mo wonaa banndum tawa ene neemii e aldañal anndi noon ɗeeɗoo dañe kam ko laawol tekku tekku haa naanumaa aljanna so a dañii aɗa ñammina so a dañii aɗa sakko so a dañii aɗa muddoo so a dañii aɗa holtina so a dañii aɗa yarna so a dañii aɗa jokka taƴaani enɗam aan ngal ɗoon dañal maa ngal nanngi junngo maa nanngay koyngal maa kadi annene haa naanndumaa aljanna eeyi pour rabbikinaari tan wonɗo dañal fewni haa heewi won kadi ɗo dañal bonni kadi haa boni neɗɗo dañoowo dañirta ko yaha ene hefta galleeji banndumen dañirta ene yaha ne hefta rewɓe janane dañirde ene yaha ne hefta gese janane ɗeeɗoon dañi fof ko dañi tooñange dañi tooñange noon nanngara koye maa haa haa naanndumaa ɗo ko tooñoowo dañatnoo ko eeyi dañoowo noon mahana miskineeɓe ñammina yarna holtina jokka enɗam waɗa jumaaji waɗa jamaaji hassinno waɗaani jumaaji e jamaaji kam ene ñammina miskineeɓe allah ene sakkoo heen ene muddoo heen ene anndi banndumen ene rewra jawdi hee allah ene jokkira heen enɗameeji mum ndiin jawdi jooni maa rewe tekku tekku annde ndii ɗoon jawdi haa naanndumaa aljanna en ndii hannde enen wonɓe e ladde ɓe aɗa fina subaha ñallaa puɗale mutal bannde en ne nodduma sehilaa e maa ne nodduma koddiiɓe ne nodduma hay mo anndaama yiiloo numéro mum téléphone ñaagoro maa allah min nde mbiɗi yiɗi hannde safraade walla min nde mbiɗe holi
walla min de midi nyagoro ma sabi Allah mi de hoja ngitta e seeda jogino da wonel daa dum jok a jokki endam tawa andama ni won gonoga hay yummum no tataadi bibi yummum en no tataadi de wanno so hojina keba ha eewa and non on kam so dañi jawdi ni yottu won hoore on jawdi dum di rewraani hen Allah jokki raani hen enda dum non yaalla bokku en seeda men e cettu kunal meede fof kala ko danjet ya taw en laabi ne wiiter kala ko danjen yende wuro Allah jokkiren enda meede meede kala ko danjen denden heene bandiraabe meede dum non jibija mi li hen haado Allah jaaraama on jaaraama gandalam ngal ari haado en jaaraama seedi daabo gandal mangal ko gal gandal tikko dum tigi woni yewtere nde dum woni tobbere nde ko kala ko dum tigi woni ko wodi e sin bi bala dalal ko lawol faade aljanna tan en ngeddano kalduda ni a haali tigi wona wata aljanna ko kono non kadi en gande wonde bangi goddo kadi to elle ko woto bangi fallantere na wata joomu hay dum wonde kadi elle a haali dum dum tigi woni ko jinno den do yo haali dum woni en dilanda den be mbi bo e min fo naddo do ma haal ko nanduda ni en jogorano haaldu sibi haalobe be buraali hitti yakobe andude ko haalte ko haalobe be heccaani hitti be haalobe be buraali be gaddal haalobe be buraali be yilade maato ko kambe yunti be kala be kala yimbe be no kekko kono bismillah bon de min jaagi goto mo fuf naata do en haala mo andi non hojomaaji be nan kadi cebbiti mo cebbiti on haaso ko goto tagino laatino malum goto baa so tagi kadi dum heba jom jaari wodo ko powda dum o tagi dum heba bala fe ko ngol dange non bangi mo andi han kadi dawdo meedo no kalkan ni fuuti nadde on no jaata Thank you.
Yeah.